Suratul Qiyamati makkiyatun, bismillahir rahmanir rahim. Allah daali, "La uqsimu", mi wondiri, "bi yawmil qiyamati", ñalaande darngal. "Wala uqsimu", mi wondiri, "bin nafsil lawwamati", ki wonki felitoytooki, wonki keeferki, ko ki felitoyto, ko golle bonɗe ko ki golli kon, jooni ko yiite ki yaata. Ayahsabul insanu, e o neɗɗo sikku, allan najma'a izamahu, wonde men waata mooɓindirde ƴi'e makko ɗen. Bala, o falji. Qadirina, meɗen waawi, ala nusawwiya, dow nde men fondindirta bananahu, hay guƴe kolli makko ɗin. Ko ɗen ɓuri mettude fii, ko ɗen ɓuri nandude, ko ɗen ɓuri sukkude, hay ɗen meɗen waawi. Na fere ma tokkindirgol beleru ndun, ma fala junngo ngon. Bal kono yuridul insanu, ko neɗɗo faala, men faami, li yafjura, ko nde o fennata o amama ko wontiri kon yeeso makko darngal ngal, ko ɗum o faala. Yas'al, himo lando, ayyana yawmul qiyamati, ko nde tuma ñalaande darngal. Haala mo, fa idha bariqa al basaru, ko tuma gite ɗen partini. Wa khasafa al qamaru, lewru ndu weñi. Wa jumi'a shamsu, naange mooɓindira, hawtindira, wal qamaru, e lewru ndu nokku ngootun, ko nden ñande. Si ɗum waɗi, yaqulul insanu, a yiyay neɗɗo on no wi'a, yawma idin, nden ñande, aynal mafarru, kon toni dogirgal? Kalla, haalan mo ala. La wazara, alaa ka dogire. Ila rabbika, ko faade ka joom ma, yawma idin, nden ñande, al mustaqarru, woni ñiiɓirde nden, alaa ka doge yahe. Yunabba'ul insanu, neɗɗo humpitata, yawma idin, nden ñande, bima qaddama, kala ko ardini kon golle moƴƴe e bonɗe, wa akhara, e ko ñettini fop. Bal si ko woni wuri al insanu, neɗɗo o, ala nafsi, e dow hoore makko, basiratun, himo sutii goy. Hiɗa jiɓi annde si ko mi bonɗo maa si ko mi moƴƴo, kono min miɗo anndi si ko mi moƴƴo maa si ko mi bonɗo. He? Kala hino sutii hoore mum. Walaw alqa ma'adira, hay so tawi woni mo feraade ngantooji makko ni, aray mo anndi ɗon so tawi woni ko argument mo addi on si ko goonga makko maa si o fenay, mo sutii hoore makko. Allah daalani Nelaaɗo, tawi si Jibril jippini wahayu on, ɗo Jibril gayno fiinude Nelaaɗo, heña heña, haray kanko Nelaaɗo o ƴetti kulol, fii wota Jibril yaw tawa o yejjiti, hara o dartaali o waawi. Tawi noon ɗum ɗon haana karamoko ma si no jannude ma ko yaa teddin mo, ko yaa ne'ano mo. Si mo fiinude ma ko yaa fanku deƴƴa haa o gayna, kala noon ka a faamaali lannditoɗaa. Tawi Allah subhanahu wa taala no wurtande Nelaaɗo fii yo Allah waɗu barke e ganndal makko ngal. Sabu kala jannguɗo e junngo karamokoojo teddinaali mo, to'anaaki mo, yannganaaki mo, ɓay ko en wowlindiran goonga, haray ganndal heɓoto, kono ko karam barke kin heɓorta. A wale ko barke kin ɗaɓɓa e huunde. Allah daali Muhammadu, la tuharrik bih, wota dillinir sabu janngin Qur'aanaare nden lisaanaka ɗemngal maaɗa ngal, li ta'jala bih, fii yaa hawjan nde Qur'aanaare. Na hawjere ma e wakkilaare ma faaminay ma nde Qur'aane. Inna alayna, anndu ko menen fawi, jam'ahu, mooɓindirgol Qur'aan, wa qur'aanahu, e jannugol ma Qur'aan. Fa idha qara'nahu, si men gaynii janngude nde few, bi maana si Jibril gaynii ma fiinde few, fattabi, jokku non jooni qur'aanahu, janngin makko on. Kono wota ƴettu janngin makko on o gaynaali. A faami? Nelaaɗo maaki o faami. Thumma inna alayna, refti ko menen fawi, bayaanahu, ɓannginangol ma nde haa faama. Kalla, yo ɓe accu, bal ko woni, tuhibbuna al ajilata, onon on yiɗi yaccinaneede aduna. Onon ko woni wo ko yo aduna on welu, ko golluɗo wo ko yo hetto ka aduna ɗo sago mon. Wa tadharuna al akhirata, on acci laahara on, on falji. Wujuhun, geece goo, yawma idin, nden ñande, nadiratun, ko ɗe jalbuɗe sabu welo welo. Ila rabbiha, faade e Joomi majje, naziratun, ko ɗe ndaarayɗe Allah nden ñande. Allah waɗen jeyaaɓe e ndaarooɓe Allah, neema ko ɗon hatti. Wa wujuhun, geece goo kadi, yawma idin, nden ñande, basiratun, ko ɗe niɓɓutuɗe pitti. Tazunnu, hiɗe felliti, an yuf'ala, nde golletee, biha, e majje, faqiratun, ko wiyetee kon tampere e satteende, sabu ɗe anndi ɗe gollaano ko moƴƴi. Kalla, yo ɓe accu, idha balagati taraqiya, si wonkii maayo on hewtii ka lookoƴere ka daande, wa qila, hara yimɓe makko ɓen e ɓiɓɓe makko ɓen hino wi'a, fewndo ɗon, man raqin, ko hombo woni moccoowo, ko hombo woni ñawndoowo, ko clinique honto naɓeten mo? Wa zanna, tawa kanko nawnuɗo ɗon himo felliti, annahu, no kanko, al firaqu, o seeday woni e aduna. Wal taffati saqu, e nduya belerru, tawta bi saqi, nduya belerru, bi maana o hoota laahara. Tafsiru goo inni ka Abdullah ibn Abbas, wal taffati saqu bi saq, ndeya tampere koolondira e ndeya tampere. Bi maana tampere dernière nden e ñalaande dernière nden ka aduna, e tampere ñalaande aranere nden ka laahara, ɗe tampereeje ɗo ɗiɗi kala hawtondirana mo. Ko ɗum woni ko faandaa e tafsir ko. Ila rabbika, ko faade ka Joom ma, yawma idin, nden ñande, al masaqu, woni soggorde nden. Alaa hatta o wa'ira ni, sabu ka aduna, fala saddaqa, hari o goongina Qur'an e Nelaaɗo. Wala salla, o juulataano. Walakin, si koni konno o wa'i, kaddaba, o fenni, wa tawalla, o hucciti ka aduna e jaɓugol goonga. Summa dahaba, refti o yaha nde himo hewtita ila ahli, ka ɓeynguure makko nden, yatamatta, tawa himo bunga. Allah daali, hey, awla laka, ko bone handi e ma, fa awla, ko bone handi e ma, Thumma awla laka, refti ɗimmum ko bone woodan ma, fa awla, ko bone hande ma. Ko bone woodan ma, ko bone handi e maɗa kadi. Allah daali, "Ayahsabul insanu", e o neɗɗo sikku, "an yutraka sudan", o accitirte ni namani, hara o jarribaka, o fawaka ko e golle, o yamiraka, o haɗaka, wata wonde. Alam yaku, e o latanoki nutfatan toɓɓere maniyu min mani immorde mani yumna mani yande. Mi mana maniyu hibbaɗo simple man min tagi ɗon min moƴƴini ibuɗo Adama. Thumma kana, refti o laati alaqatan heɗɗire ƴiƴam, fa khalaqa, Allah tagi nde, fa sawwa, o fondiniri nde, fa ja'ala, waɗi minhu e mayre az-zawjayn, noneji ɗiɗi, az-zakara gorel wal unsa e deyel. Nani Allah waɗiral ni o waɗi e neno. Alaysa, e wona li dhalika, o Allahjo waɗɗum ɗo bi qadirin ko wawɗo ala an yuhyiyal mawta, e dewnde wurnitata mayɗo kadi o woni. Suratul Insan madaniyatun, ngol ɗo kangol ko madaniya, wona ngol makkiya. Bismillahi rahmani rahim. E Allah hokki en barki. Bismillahi rahmani rahim. Hal ata, Allah daali taw si ari alal insani e hoore o neɗɗo. Hinun dumun ne feƴƴunoɗo, minad daari immorde e jamanuji feƴƴunoɗi, hinun sa'ihum minad daari immorde e jamanuji feƴƴuɗi, lam yakun, tawi o laataki shay'an hay hunde madhkuran wi'ande. Taw si on dumun ne waɗi, hii, on dumun ne waɗi. Wono min Abdullahi kala misal, ɓaawo duuɓi 35 hannde, ma ɓaawo duuɓi 34 hannde, hari lam kuntu shay'an madhkura, hari mi wonaali hay huunde wi'aande. Ko wano noon taaniraawo an hannde mo ɓiɗɗo an jibinta, on ɗon kadi fewndo ɗo, e o dumunne mo o woni ɗo, o wonaali hay huunde wi'aande. Donc, a kala ibnu Adama, ko o njanɗi, o dari, o laba, o foti, o heɓi jawdi e laamu o, hari ñande goo o ala. Ko ɗum Allah faalaa mo anndintinde yo waɗu hakkil. Ñande goo kadi wonoyay o ala. Ko ɗum Allah faanda anndintinde. Yiltitoɗen ka firo ɗo no metti yuɓɓindirde. Hal ata, taw si ari, ko Allah lanndotoo ni o neɗɗo bewɗo. Taw si ari alal insani e dow o neɗɗo hinun sa'ihum min ad-dahr immorde e jumunde feƴƴunonde, lam yakun, tawi hari o laataaki shay'an hunde madhkuran wi'ande. Ɗum waɗi ka waɗaali, waɗi. Awa, ɓa ɗum feƴƴi, sa'i mo tawde o wi'aaka hay hunde. Inna menen khalaqna insana, men tagi noon no o neɗɗo jooni min nutfatan immorde e toɓɓere maniyu min woodini mo. Amsajin toɓɓere maniyu jillande. On yi ko wi'a jilla ɗo, tafsiru ɗum on hino yaaji moƴƴa. Woɓɓe no wi ko faanda ko jilla ɗo, bi maana ibnu Adama kala, si toɓɓere maniyu on accitama e jungo gorko e jungo debbo on ɗo e toɓɓere maniyu nde waaloyo ka renga, malaika ɓen nokkoya e mbumbu laydi nokku goo adda jillindira e nden toɓɓere maniyu. Kala ndin leydi ka nokkoya adda jillindira e muɗum, haray Allah no hoddiri kadi ko e ndin leydi ɗon woni ko surrete. Ma ko e ndin leydi ɗo woni ko waaloto o maayo. Fof no ari e tafsir. No ari kadi nokku goo jillande nden goɗɗum ngo kadi, bi maana harana ɗum. Ay min nazfati Adama wa Hawwa. No ari goɗɗum ngo kadi. Wallahu a'la wa a'lam. Nabtali, men jarribi mo, fa ja'alnahu, men waɗi mo hannde kadi sami'an nano, basiran yi'owo. Inna menen hadaynahu, men fewnimo de as-sabila e laawi ɗin. Laawol yiite e laawol aljanna men fewni fof, men tindinimo, men accirimo alkhiyarata suɓagol. Hannde kadi, imma shakiran, amma o wona yetto nemaji Allah ɗin, o jokka laawol ñaamowol ngol, o naatoya aljanna. Wa imma kafuran, amma o wona yeddowo dullowo, o jokka laawol nano ngo, o naatoya aljanna. Ko ɓurani mo wande kadi, kala ko suɓi noon, wiɗen dow to no wallihi ma tawalla. Min fewtinamo hannde kadi ka o fewti on, bi maana min jokkinamo ko o suɓi kon. Yiltagol haray ala hannde kadi. Inna menen atatna, men marani lil kafirina heferaɓe ɓen, salasila jolokoje, wa aghlalan e kolomboje, wa sa'iran e huɓɓunge ɗi tati. Ɗi boni maranari. Innal abrara, andu no ɗigguɓe ɓen, ko ɗum woni shakiran on. Yashrabuna, kamɓe ɓe naata e aljannaji ɓe yara, min ka'asin immorde e ñeɗuɗe ka ana laatiɗe misaju ha jillan majje on kafuran, ko nde beere wiyetende kafuru. Ɓe wata kamɓe yarde beere kafura nden fow, kono ñeɗeteke kafura adde jillaneɓe ɓe yara. Aynan ko woni kafuru, ko cangol yashrabu yano yara e ngol ɗon non, ibadullahi jeyaɓe Allah molanaɓe golluɓe golle moƴƴe kawake, ɓuri ɓe wonɗen yedde fim kamɓe ko kangol tigi woni ko ɓe yarata. Amma ɓe ɓe wonɗen yewtude ɗa, kamɓe ɓe yarata ngol furay koye ñeɗoye ton seeɗa adde jillindiraneɓe ka ɓe yarata ɗon. Ngol cangol yo fajjiruna eɓe pooɗa ngol yiltindira ka nder aljanna ton tafjiran hattirde yiltindirgol. Cangol ilata jawra wona ka aljanna. Ka aljanna, sa walike ka danki ma a falama ko cangol kosam ma ndiyam, ayi ay cangol ngol hino ila ara tawa ma ka danki ɗon, ko alda e ɓuɓɓingol danki kin, ko alda e tunugol, ko alda e hunde. Wallahi, yewtere nden so tawi woni yewtama, hino metti gonginde. Piiji woni ɗin ka aljanna si en yewtama no metti gonginde. He? Yo cangol ilu jokka jimbal ngal, ila jokka leydi ndin, ila nanga daraare nden, ila nanga julle ɗen, haa tawa ma ka joɗɗa ɗon, tawa kadi nokku ɓuuɓaali e nder ka ndiyan ɗan rewi ɗon, nokku kadi ɗan tunaali, no metti jaɓinde, no metti hoolinde. Tayle ko ni. Yufun, kon ɗum waɗi, sabu hiɓe naati e o aljanna, hiɓe yara e ngol caangol, yiilangol naɓora kadi kala ka ɓe faala. Ko ɓay hari hiɓe golli ɗi piiji yewtaaɗi ɗo. Goo yufuna bin nadir. Kamɓe hiɓe hunni fodoore. Kala ko ɓe fodunoo kon ka aduna ɓe hunni. Wa yakhafuna, ɓe wuli kadi yawman ñallal kana laatingal sharru bone maggal mustatiran hino huuɓiti. Wa yut'imuna ta'ama, ɓe ñamminayno ñaamete ala hubbi e dow on ñaamete mo ɓe yiɗi. No wi'e kadi ala hubbihi e dow on saa'i mo ɓe yiɗi ñaamete on. No wi'e kadi ala hubbi e dow on aade mo ɓe yiɗi. Ɗee ɗoo tati kala no selli. Ɓe ñammina miskinan miskinaajo, wa yatiman e alyatimaajo, wa asiran e nanngaaɗo. Ɓe inna kadi so ɓe ñamminii mo, ɓe inna he, yahe nani, innama nut'imukum, ko menen ko men ñammiri on, li wajhillahi, ko ɗaɓɓugol yeeso Allah ngol. La nuridu minkum, men fanditaake e mon, jazaan, njoddi, wala shukuran, wona jarneede. Ɓe jaɓataa kadi ɓe yaddu o. Hollaali so tawi woni goɗɗo a okkorii mo, o du'anike ma, a wi amin, haray baraaji ɗin boni. Kono ko yo taw wonaa fii ɗum ɗon woni ko faandirɗaa. Sababu nuzul ɗe aayeeje hino ton ko e hoore woɓɓe goo no wi'i, woɓɓe goo no wi'i ko e hoore Sayyidina Ali radiyallahu anhu e ɓeyngu mum. Amma kono no qissa on ardi, ɗon no juuti, on nodday ka numéroji waawen humpondirde. 67 60 53 09, 63 60 53 09, numéroji réseauji ɗin fof sina areba, on yiltindiray tun koddo on. Ɓe inna, inna no menen nakhafu, so yimɓe ñammini on ɗum, meɗen huli min rabbina e morde ka joomi amen yawman ñallal abusa, ñirɓindingal, hulɓiningal, ngam tariral ngal bone mum huuɓiti. Fa waqahumullahu, ayle sabu ko ɓe ɗum ɗo kon Allah dandi ɓe sharra dhalika al yawmi, bone ngal ñallal, wa laqahum, o jaɓɓori ɓe nadratan jalbindi, wa sururan e welo welo. Wa jazahum, Allah yoɓiri ɓe bima sabaru, sabu ko ɓe muññi kon jannatan aljanna, wa hariran e hariri. Muttaqina, ko ɓe soɓɓindiiɓe fiha ka nder aljanna ton, alal araiki e dow danɗe, la yarawna, ɓe sutaaki fiha nder ton shamsan nange, la yarawna, ɓe yi'ata fiha nder ton shamsan nange, wala zamhariran, wona ɓuuɓol kadi. Wa daniyatan, hino ɓattina alayhim e dow maɓɓe zilaluha ɗowɗe aljanna on. Wa dullilat, hino ɗelta qutufuha ɗowɗe aljanna, kala ka yarɗa ɗowdi no woodi, tadlilan hattirde e ɗeltegol. Wa dullilat, hino ɗelta qutufuha dimɗe aljanna on, wona ɗowɗe ɗen, dimɗe aljanna on, tadlilan hattirde e ɗeltegol. Wa yutafu, hino wangine alayhim e dow maɓɓe bi aniyatin miranji min fiddatin immorde kaalise wa akwabin e taasiji kanat laatiɗi qawarira ko qawarira. Qawarira ɗum ko kanŋe, qawarira ko kanŋe tawɗe kadi ko vitre. Qawarira noon, qawarira min fiddatin ko immorde kaalise qaddaruha. E ɓe ɗi taasiji takdiran hattirde e eɓɓugol. Kala landiɗo beere ma ndiyan, taasi hun ko addante kon, o yaray o lanna tawa o ronkaali ɗum ɗutude tawa kadi o ɓiƴaali fii yo lannu. Kala ko embere ko yarata lanna net addante, ko ɗum qaddaruha taqdira. Si ko yimɓe 10 kadi jooɗi ɗo, ko taasiji 10 arata. Si tawi ɗe ɓen yimɓe 10 kadi, oɗa ko ataya faala, oɗa ko ndiyan, oɗa ko njuuri, oɗa ko kosan, haray ɗin kadi taasiji 10, haray taasi kala, bi maana ko oɗa faala ko ɗin. Bi maana ko wi'a kon ɓe eɓɓiɗi e eɓɓugol eɓɓore nden hino ɗuuɗi sifa. Wa yasqawna, ɓe yarne fiha e majji ka'san e ñedduɗe kana laatiɗe mizajuha jillan majjon zanjabilan ka zanjabila ittete. Zanjabil kadi ko honɗum? Ɗum kadi aynan ko caangol fiha on ngal ka nder aljanna ton, tusamma e ngol wi'e salsabilan ilowol. Wa yatufu ino wango alayhim e dow maɓɓe wildanum sukaaɓe, bi maana gollooɓe maɓɓe ɓen, mukhalladuna ko ɓe luttinteeɓe e sukayagal, ɓe fof maɓɓe ɓe mari 15 ans, 15 ans, duuɓi 15 5. Sukaaɓe worɓe ɓen ino mari duuɓi 33, 30 ans, 30 ans gollayɓe ton ɓen. Wa idha ra'aytahum, sa yiiɓe, hasibtahum, a sikkay ɓe wuri lu'lu'an, ko ɓe kanŋe lu'lu'u, mansuran, saakaaɗe, hakke ko ɓe laɓaa. Si woni noon gollooɓe ɓen wa'ini, amma gollanteeɓe ɓen kan, aray ɓen ɗon itti e sikke wolegol fii ngari mum. Wa idha ra'ayta, sa yii thamma ton, ko raɓɓiɗi kon ka aljanna ton, sa yi'i ton, yo Allah yi'in en ton. Ra'ayta, a yi'ay na'iman neema wa mulkan e laamu kabiran moolanaango. Yo goɗɗo waalo e danki mum, ɓeyngu mum ara tawa mo ɗon, ndiyan ɗan ara tawa mo ɗon, ñaameteeji ɗin ara tawa mo ɗon, kullum kala ko faala ara tawa mo ɗon. Laamu wongu ngun ka aljanna sifa maggu alaa. Aliyahum, tawa hino e dow maɓɓe ko ɗum woni ɓe ɓorni thiyabu sundusin, conci sundusi, khudurun, haakooji, wa istabraqun, e tekkuɗi gaara. Wa hullu, ɓe cuɗiri asawira mulle min fiddatin immorde e kaalise, wa saqahum rabbuhum, joom maɓɓe yarna ɓe sharaban njaran tahuran laaɓuɗam. Inna hada, ɓe innane anndere ɗum ɗo, kana lakum, laatanike on jazaan joddi, wa kana laatike sa'yukum golle mon ɗen kadna mashkuran hari ko jarnaaɗe ko weltanaaɗe. Innana menen nahnu nazzalna, ko menen tigi woni ko jippini alayka e dow ma Alqur'ana, nde Qur'anare, tanzilan, hattirde e jippingol. Fasbir, muñño, ko ayyo Nelaaɗo, li hukmi rabbika, wonande ñaawre joom ma nde hinde arde. Allah addanan noon ñaawre ma nde, ya hayyu ya qayyum. Allah addan men ñaawre ma nden noon. Wala tuti, Allah daali wota ɗofto, minhum, immorde maɓɓe, kamɓe Quraysh Makka, atiman, kala rondiɗo bakkato, aw kafuran, ma yedduɗo. Wadhkur, janto, andita, isma rabbika, inde joom ma, nden bukratan, bimbi, wa asilan, e kikiɗe. Goɗɗo yo waɗu adkar bimbi e kikiɗe. Wa minal layli, immorde jemma kadi, fasjudu lahu, sujjan mo, wa sabbihu, subbuhinano ɗamo, laylan, jemma, tawilan, juutina, moƴƴa noon jemma, e goɗɗo waɗa adkar moƴƴa juutina. Inna haula'i, anduno ɓeɗo, yuhibbuna al ajilata, kamɓe ɓe yiɗi yakkinaneede jawdi aduna tun, wa yadharuna, ɓe acci, ɓe tertike, wara'ahum, ɓaawo maɓɓe, ɗum woni lahara on. Ɗulle yawman, ko ñallal, sagilan, teddungal, ñalande wiyetende darngal, ko ñalande teddunde noon. Na duwande ferede, na duwande welsindeede fim, teddunde. Nahnu, no menen, khalaqnahum, men tagiɓe, wa shaddadna, men tiiɗini, asrahum, ko ɗum woni cembe maɓɓe ɗen moƴƴa, men tiiɗini, ko ɗum woni doole maɓɓe ɗen. Kono, ay, nafaali. Wa idha shi'na, so tawi woni meɗen yiɗi, baddalna, men wattitay ɓe, baddalna, men wattitay amsalam, yeruɓe maɓɓe, tabdilan, hattirde e wattutugol. Inna hadi, hande no nde Qur'anare, tadhkiratun, kono nde waaju, faman sha'a, kala yiɗɗo, ittakhadha, yo jogito, ila rabbi, faade ka joom makko, sabila, laawol. Wa ma tasha'una, on yiɗata non ngoy kadi, illa an yasha Allah, so wona si Allah yiɗi. Inna Allah, nden Allah, kana, o laatike, aliman, ko annduɗo, hakiman, ko ñeñuɗo e ñaawre makko nden. Yudkhilu, mo naada, man yasha'u, mo yiɗi naatde, fi rahmati, e nder yurmeende makko nden. Wa zalimina, tooñooɓe ɓen, a'adda lahum, o maranii ɓe, adaban, lette, aliman, muusuɗe. Suratul Mursalati, makkiyatun, bismillahir rahmanir rahim. Ko fii keneeli. Allah daali, wal mursalati, mi wondiri ɗi ɗo keneeli wifayɗi urfan no newri. Fal asfati, mi wondiri ɗi keneeli bippayɗi asfan e bippugol, irta cuuɗi, irta leɗɗe, bonna. Wan nashirati, mi wondiri ɗi ɓe ɗo malaikaaɓe sortayɓe wonki gomɗinɗo nashran no newri. No wi'e kadi wan nashirati, mi wondiri ɗi keneeli saakitayɗi toɓo ngon nashran e saakutugol, senda duule ɗen ndeyaɗa, ndeyaɗa. No fof no selli. No ari ka tafsiru. Fal fariqati, mi wondiri ɓe malaikaaɓe wippitayɓe wonki kefeero farqan e wipputugol. Fal mulqiyati, mi wondiri ɓe ɗo malaikaaɓe longinotoɓe wahayi on dikran ka jantagol inde Allah nde. Uduran, ka ittugol nganto ngon, aw nuduran, ma ka waɗugol waaju ngon. Kala jannguɗo Qur'anu golletiri nde wonana mo waaju. Kala ronkuɗo nde janngude ma janngi ronki golletiri nde wonana mo nganto, yo Allah dandu en. Innama tu'aduna, ɗe wondoje ɗo jeego, Allah da ko honɗum liɓi ɗe. Ko e hoore honɗum ɗe yani. Allah daali, innama tu'aduna, ande ko foɗa ɗon kon pellet. Ko ko wiyete darngal, lawaaƴi on ɗum ko yanay ɗum. Awa legoy ko waɗay ɗum. Fa idan nujumu, ko ene tuma no watta ko tuma nde tawi koode ɗen to mi sat ɗe montama. Koode ɗen ɗe ko monteteɗe itte few. Wa idan sama, tuma nde tawi asama furijat o yulama, o asama ko seketeɗo. Wa idan jibal, tuma nde tawi pelle ɗen nusifat ɗe fittama. Ɗo ha naasi hande kadi ko wondoje to musidɓe julɓe mettuɗe fi nanduɗe, ko en wattu ile tafsir o moƴƴa. Wa idan rusulu, tuma nde tawi nelaɓe ɓen uqqitat ɓe immintinama. Ko en tuma ɗum satina waɗegol li yawmin ko e ñala, li yawmin ko, li ayyi yawmin ko hende ñalande ujjilata ɗum lajjinana, li yawmil fasili ko ñalande sertigu. Ɗum ɗo kadi ko inde darngal goo. Wa ma adraka, anda noma yawmul fasl kon ñalande sertigu. Waylun, bone wodani, yawma idin, nden ñande, lil mukaddibina, wonande fennuɓe ɓen. Allah daali, alam nuhlikil awwalina, emen halkaali aditiɓe ɓen, aditiɓe yedduɓe ɓen, emen halkaali ɓe. Thumma nutbi'uhumul akhirina, refi men jokkintini ɓe sakkitiɓe ɓen, men waɗi. Kadhalika, Allah daali, awa ko ni, naf'al, men gollirta, bil mujrimina, kala wonɗo bandi, kala bonɗo. Waylun, bone wodani, yawma idin, nden ñande, lil mukaddibina, wonande ɓen fennuɓe. En firata waylun lil mukaddibina o hande kadi. Alam nakhluqukum, Allah daali, enen men tagali o min ma'in, immorde ndiyam mahinin lu'uɗan hoyɗan, bi mana ko andingol en wattu yili moƴƴa, anden Allah no wawi en teddinen mo. Fa ja'alna, men waɗi ndiyam ɗan, ndiyam maniɗan fi qararin, e nder nokkure makinin suuɗinde ka nder renga nene bobo on. Kala sonja ko o ñaami hewtata ɗon. On yiyal ɗum. Min eɓɓi ɗum kadi ila qadarin, ha e eɓɓore ma'lumin andande bobo on jibine. Fa qadarna, moodi, min eɓɓi ɗum, fa ni'mal qadiruna, moƴƴi eɓɓuɓe ɓay ko menen. Waylu yawma idin lil mukaddibin. Alam naj'alil arda, emen waɗali leydi ndin kifatan yonayndi, ahya'an wuuruɓe, wa amwatan e mayɓe o. En piiray toon fii tumbe leydi. Kono wuuruɓe o mayɓe o fof no heƴude e mayri. Emen waɗali ɗum, min waɗi. Wa ja'alna, min waɗi fiha e mayri rawasiya pelle, shamikhatin tiiɗuɗe, tutiiɗe. Wa asqaynakum, min yarni on ma'an ndiyam furatan welɗan. Ɗum ɗo fof golle on wawano waɗande hoore mum ɗum. Waylun yawma idin lil mukadibin. Allah daali, intaliqu, yahe non jooni. Ila ma kuntum bi, faade konko laatino ɗum e muɗum, intaliqu, yahe, ila ma kuntum, faade konko laatino ɗon bihi e muɗum ko aduna, tukadibuna, e ɗon fenna. Ko ñande darngal ɓe wolante ɗum ɗo, bi maana ko naatoygol ka yiite awa legol. Intaliqu, yahe, ila zullin, faade e ɗowɗe ka nder yiite ton. Zi salasi shu'abin, joomiraaɗe calɗi tati. Kono a, Allah laaɓani en poy ɗowdi ndin, la zalilin, wona ɗowdi nani. En wona ɗowdi few, ko yiite woni ko mooɓindira dow ley no wuli ɓuri ka nder yiite mo naati. Wala yughni, ɗowdi ndi ndi nafata, min allahabi, ndi aransata, ndi dandata, awa legoy, min allahabi, immorde e pitilol yiite ko dulbata kon ka nder yiite. On ndi na ɗowdi. Inna no yiite jahannama tarmi tange fero bi shararin pette, pette ɗen kon no way kalkasiri, no way wa kuɓeeje, étage mo daalje 100. Ko noon fettere yiite jahannama wootere fotata. En annda fii kange kanko honno. Wota Allah anndin en. Ka annahu, a sikkay ko ɗum woni pette ɗen hakke ko ɗe wojji jimalatun, ko ɗi ngelooɗi sufrun boɗeeji. Fettere kala ino fota e étage njanɗuɗe, hino wojjiri wa ngelooɗi boɗeeji ɗin. Waylu yawma idin lil mukadibin. Allah daala, hada yawmu la yantiqun. A nde ñalaande ɗo hannde, ko ñalaande nde tawata wowlata hay e gooto. Ko ñalaande hada yawmu la yantiqun, ko ñalaande nde ɓe yewtata kamɓe e ɗuuɗere maɓɓe haala. Wala yu'dhanu lahum, iyanantaake ɓe goy woni haala, fa ya'tadhiruna, sakko ɓe ngantino. Ɗum alaa toon, ɓe jonnetaake parole. Waylu yawma idin lil mukadibin, hada yawmul fasl, ɗo ko ñalaande sertiigu ni. Jama'nakum, min mooɓindira en, wal awwalina, e aditiiɓe en fop. Fa in kana lakum, Allah daala hi, si laatanike on kaydun fewjoore, fa kaydun, fewjanee lan. Bi maana o immintina adiiɓe e sakkitiiɓe fop, o inna ko no yimɓe kala emo waawɗo lan, waawanɗo lan goɗɗum yo waɗu. Waylun yawma idin lil mukadibin. Innal lil muttaqina, anndu no wooda, anndu, innal muttaqina, annde no hulooɓe Allah ɓen kamɓe, fi zilal, ɓe wonoya e nder ɗowɗe, wonaa sifa ɗe ɗowɗe to. Wa uyunin, e canɗi. Ɗo ko ɗowɗe nafayɗe, ɗowɗe ɓuuɓuɗe. Wa fawaakiha, e muuyanteeje, mimma yashtahuna, immorde kon ko ɓe faalete. Allah daala, kulu, ñaame, washrabu, yaron, hani'an, no moƴƴiri, bima kuntum, sabu kon ko laati on, ta'maluna, eɗon golla ka aduna. Inna, menen, kadhalika, ko ni, najzi, min yoɓirta, al muhsinina, kala moƴƴinɗo golle, wonaa ɓe ɗo tun. Waylu yawma idin lil mukadibin. Allah daali, kulu, ñaame awa. Ka sakkitoron tawi ɓe yeddi, ɓe alaa jaɓude, ko ɗum woni, diina kan. Allah daala, kulu, ñaame awa, tamatta'u, dakmito ɗon. Ko woni dakmitagol ko ñaamirgol no Allah yiɗira, yarlaaka. Ila e ñaamirgol nanongol no naati, ñaamugol ñaameteeji harmuɗi, yara ko harmi no naati, ñaamugol haa ɓisa beɗi, feƴƴintina paadaran no hara kadi koko dagi, kono ɗum ɗo fof muɗum hino naati. Kulu, ñaame, wa tamatta'u, dakmito ɗon, qalilan, seeɗa, innakum, noon, mujrimuna, ko bandiiɓe, no firi kon yahoyooɓe yiite. Waylu yawma idin lil mukadibin. Wa idha qila lahum, si ɓe yetaama, irka'u, juule, ruƴƴe, la yarka'una, ɓe alaa juulde de. Si ɓe innaama ka aduna, hari wonde